Assalamu alaikum, bonjour, bonjour. Bonjour la famille. Miɗen salmina on nokku ka wonɗo e nder aduna on. Nawna Selli Thérapie. En aray senndode e yoga e toɓɓe hannde kadi waawayɗe ɓeydude bana Adama e fee ngurndan makko ɗan. No tawa ko yewteten ɗo hannde fii yo neɗɗo on waawu anndude wonaa ellaaji ɗin fow ɗi o wi'aa ɗin himo wondi e mun, o hatonjini ittugol e makko fii e weltingol yimɓe ɓen. Bonjour tout le monde, partagez le live, mettez le cœur. Mi fuɗɗito, wonaa étiquette ji ɗin fow. Merci Mamadou Ba Kollangel, Titi, merci. Boubacar Leydugu Diallo, wonaa ko wi'aɗaa kon fow ko problème ka ngurndan ma, maa ko ella, duwaɗaa immaade, inna a ittay ɗun ɗon, maa a faljitay hoore ma. Merci beaucoup. Ɗun ɗo kan no sonji. Merci Mamadou Aliou. Merci, merci. Sanou Chapa, merci. On va aller visiter Sanou Chapa, Inch'Allah. Bari Aliou, merci. From Germany, Sanou Chapa. Hassim Diallo. Anndi ngurndan psychologiquement, ngurndan hakkille yanko, ngurndan gaani yankon, ça doit être équilibré. Doit wonde wasata fii ya waawu wonde bani Adama. A yii no Allah tagiri tagu ngun non. Niɓɓa seeɗa, ñalla seeɗa, kenen ɓuuɓa, kenen wula, kenen ko ceeɗu, kenen ko ndungu. Donc, bani Adama fow, si tawii na a copie, wonaa goɗɗo lootu ma ngaandi ndin, naturellement, haray hiɗa mari côté positif e côté négatif, naturellement. Haray hiɗa mari ko moƴƴi, hiɗa mari ko moƴƴaa. Côté ma mo ɓe wonaa ɗo wi'eede on moƴƴaa, hiɗa hatonjini e makko. Hiɗa hatonjini e on côté mo moƴƴaa. C'est-à-dire, hiɗa mari aljanna e ma, hiɗa mari jahannama e ma. Hiɗa hatonjini e ɗiɗi ɗi kala, fii ya wonu équilibré. Mais danger sa yehi ka religieux, parce que ka religieux, ko ya wonu malaika. Et là, c'est un danger. Sa inni a wonay ko a wona, automatiquement a wonay naafiki, ko ɗum wiyetee copie. Wona faasiki, pervers. Sa jaɓi wonugol e tagu ngu Allah waɗu ma ngu, automatiquement a taway wona ko wi'aɗaa kon fow, maa ko wonaɗaa tuugeede kon fow, hatonjinɗaa e wi'ugol a yahay fittaa ɗum haa laaɓa. Il faut faire beaucoup attention. Merci. Si ko won tun, ko won ɗon ɓenndugol, hiɗa duwa ɓenndude. Si a hewti nokku ka ngurndan ma, hiɗa duwa ɓenndude. Ɗo ya naatude wi'ugol a faljitay hoore ma, a corrigay hoore ma de A à Z, wonaa ko gasata. Hay sa gayni waɗde ɗum ɗon, a waɗiri no ɓe faalira non, ɓe innay non, no manki ɗo, kadi waɗaaki ɗo. L'être humain n'est jamais satisfait. Jamais. Donc la solution, ko ya jaɓu ko wonɗaa kon. A jaɓay taw ko wonuɗaa kon. Jaɓaa ko moƴƴi e maa kon, jaɓaa ko moƴƴaa e maa kon. Ko moƴƴaa e maa kon, fiinoɗaa e muuɗum, yeyranaa ɗum ɗon pas à pas, petit à petit. Petit à petit, anndaa kadi kon ko moƴƴaa e maa ɗon, goɗɗum ko ɗum rewnay ma e piiji, ɗum wonani ganndal moolanaangal ma nafoore moolanaangal. C'est pas à rejeter. Hein? Ko honno duwaɗaa waɗde tun sa ɓenndi? Sa ɓenndi, c'est très simple, jogo on règle ɗo, ƴettu bikki winndaama. Si duuɓi ma ɗin hewti nokku, ta naatu e ndaarugol kala paalehun ɓalehun kun ɓe ari ɓe pentirma, inna a ittay kun. Gokkoy no ton hiɗa hatonjini e makko. Ko huunde wootere pet hatonjinɗaa fii ya ɓenndu. Sa hewti nokku goo, tokko e on tokkiiɗo mo. Tokko e on tokkiiɗo mo. Teddin on teddinɗo mo. C'est très simple. Hein? Teddin on teddinɗo ma. Si tawi goɗɗo yawike ma, si tawi goɗɗo yawike ma, an woɗɗito mo. Si goɗɗo jonnaali ma place, an woɗɗito mo, a alaa place ka makko. Ta naatu e haɓɓitagol, ha? Deemo wontay kula. Ma nowra wontay linngi, ta yaw haa ton. Ta yaw haa ton. Mo yiɗaa ma, on yiɗataa ma aduna. Mo yiɗaa ma on, si ɗa faala kala ko o wi'i yaw waɗa, o yiɗataa ma aduna. No ngara en wi'i, wonaa kala ko wi'aɗaa a moƴƴaa ma hiɗa ɗum, hiɗa ɗum, hiɗa ɗum, haa to njiɗɗaa e ittugol kene. Gollitir tun o formule ɗo, tu vas bien vivre. Mo teddinii ma, teddinaa mo. Mo hayfinii ma, pottitoɗaa mo. Mais malheureusement, en henndoto o formule ɗo, change mo. Teddinen ɓe alaa en teddinde. À cause de l'argent, à cause des liens familiaux, à cause de patati, à cause de patata. C'est-à-dire, teddinen mo alanaa en teddungal. Yimɓe ɓen hayfina en, innen ko fee maɓɓe maayete. Mais jooni non, ko biniri nasi honɗum marɗaa ko walde? Ko mbileejo hombo marɗaa ko walde? Ko duwaawu, ko sadaka honɗum marɗaa ko walde? On change toujours les formules. Tu sais, dans la spiritualité, il n'y a pas de hasard. Ka spiritualité, hasard alaa. Cupet alaa ton. Ko cause et effet, no wayi wa remugol. A gollanay ko faalaɗaa ko. C'est-à-dire, hono jooni, si a teddinii mo teddinaali ma, résultat ɗum ɗon ko hoyeende. Iye, jooni non, ko hoyeende. Hein? Ko hoyeende. D'accord, Hassim Diallo, c'est compris, c'est noté. Ko hoyeende. Dans la vie, il faut que tu trouves l'équilibre psychologique. Si a yii hannde hiɗa stress, les traumas, hiɗa e sonja. Excusez-moi. Ƴeewi to ngurdam maaɗa, ƴeewi to no wonɗa huwwondirde yimɓe ɓen non. No woodi piiji ɗi darenɗa sansugol ka ngurdam ma, a hatonjinaa e sansugol ɗi. Hiɗa hatonjini yo ɗin rewu e ngurdam maaɗa, fii yaa fii no a hatonjinaa e sansugol ɗi. Wonɗo ma aybinde on, wonɗo ma waɗ kolde ɗin étiquette ji, o yiɗaa ma woni. O yiɗaa ma woni. Parce que kanko himo wuuri no o faaliraano. Hein? Himo wuuri no o faaliraano. Himo wattaade conci ɗi o suɓi. Himo e saare nde o suɓi. Himo ñaamde ñaameteeji welay ɗum. Himo wondi e partenaire jo mo o suɓi. Himo wondi e gurin ngino o suɓi. Himo miijitaade no o suɓori. Mais si tawii ko kanko kadi miijitanto ma an, c'est ko yiɗaa ma. Si mo yiɗuno ma, o annday no hiɗa waawi waɗande ɗum hoore ma. Hein? Ko ɗon no yahata, o inna ma, si a foofay ko ni foofirta. Si a accita henndu ko ni accitirta. Si a yaray ndiyan ko ɗum ɗo duwaɗa yarde. Si a ɗaanoto ko ɗum ɗo duwaɗa yarde. Et là, ko ɗum ɗo wiyetee frustration. Parce que tu n'existes plus. Ko ngurndan woɓɓe wuuruɗa. Ko ɗum woni oppression e ma. Tuma kala yiɗa pression e ma ɓittiindi, anndu wonaa an woni wuurude. Tu décides de rien. Donc, allons-y. Tanƴini nden toɓɓere ɗon faamike. Sa hewti, duuɓi ma ɗin hewti nokku goo, il faut waɗu équilibre ka ngurndan ma, wonu wasata. Ta naati e wiigol, a heefay kala ko ɓe inni ya heefu itta e ngurndan maɗa. Ɓe yiɗataa ma aduna. Heefu ɗum ɗon haa laaɓa. Kon ko ɓe wi'i ya heefu ɗon, heefu haa laaɓa. Si a ari ɓe innay kadi hiɗa luuɓi. Fii honɗum? Parce que neɗɗo on yiɗaa ma. Si mo yiɗno ma, o accete wona ko duwaɗaa wonde ko. Mo accaali wona ko duwaɗaa wonde ko. Hein? On ko honɗum maran ma ka aduna ɗo? Allah taguɗo ma, himo acci ya suɓo ngurndan ɗan faalaɗaa. Neɗɗo wano ma, neɗɗo ñaamayɗo yaha hurgo ɗaano. On inna ma wonaa non duwaɗaa wonirde. Jaɓanaa mo on bêtise. E innde diina, e innde kocco, e culture, aada. Hein? E innde fedde, e innde association. Ko ɗum min hajju am wala e fedde. Parce que fedde ko contrôle mutuel, ko aynan mi ayna. Je m'en fiche de ça. Aynan mi ayna, mi alaa e kan diina. Aynan mi ayne, non, non, non. Na diina. Na diina Allah. Wonaa diina Allah, aynan mi ayne, hay prophète ɓe, hay nelaaɓe ɓe. Allah no wi'i ɓe, o halfinaali ɓe yimɓe ɓe. O halfinaali ɓe yo ɓe aynu yimɓe ɓe. Ko ɓe yottin haa ɓe annda ko ɓe yottini kon timmi. Miɗa jiɓi ko honno goɗɗo gérirta ngurdam maa ɗan, gite maa ɗen no udditi. C'est bizarre. Si ɗa faala, a wonay malaa'ikaajo mo wi'i ya wonu on. Sa gayni hoolaade, a lanni wonde malaa'ikaajo, wara inna, "Malaa'ika non ñaamata." Kan no anndi sa accitay ñaamugol. Malaa'ika bugotaako. Wota yangito, wota sonjito e wi'ugol a waylay hoore ma fii wonugol ka goɗɗo faala. Parce que là, tu perds, a perday woni ngurdam maaɗa. Tuma o lanni non anndude a perdi ngurdam maaɗa, kan kadi o hawkete. Parce que gooto gollitirta ko wuura. Ko kon ko luttuno e ma ɗon, kum valeur um ɗon, o faalano. Ɗum ɗon lanni iwde, lanni, c'est terminé. Merci, Mamadou Kaba. Donc, on va passer. Partagez le live, mettez le cœur. Nous sommes ensemble ce matin encore pour le partage d'idées. Ɗum no addi haa yimɓe hannde ɓe alaa dimankaaku hannde hay huunde. Ils n'ont aucune valeur morale. Ɓe alaa teddungal hay huunde ka ngurdam maɓɓe. C'est-à-dire ko luttani ɓe hannde wo ko mbuuɗi. Huunde luttanaa ɓe hannde so wonaa mbuuɗi ɗi ɓe jogii. Ils ont tout perdu. Tout perdu. Kala ko watta bane Adama, bane Adama, ils ont tout perdu. Effet honɗum? Effet wonugol ka yimɓe ɓen faalaaɗo. Ma effet hulugol waɗugol ko tawata welataa yimɓe ɓen. Hein? E embere wo embere no yiɗirɗaa kaalisi. E piiji tawɗi kaalisi hewtinante. No woodi piiji ɗi mbuuɗi waawataa soodude. No woodi piiji ɗi mbuuɗi waawataa ma jonnude. Wattan yila. Ko ɗum woni valeur ma on. Kon ko tawi mbuuɗi ɗin waawataa heɓude e junngo ma. C'est ça ta valeur. Si tawi a luttiraa hay huunde, si tawi a ƴetti jawdi ma ndin fow e biyenji ma ɗin fow, kala ko marɗaa immorde e aala, a naadii ɗum e laana, laana kan yehii accii ma, maa ka yoolike, tawi a luttiraa hay huunde, là tu n'as plus de valeur. Mbuuɗi ɗin waawataa soodande ma giggol laaɓungol. Si tawi hiɗa mari hannde neɗɗo yiɗuɗo ma naturellement, anndu hiɗa mari ko mbuuɗi waawataa soodude. Giggol e humagol wonaa goɗɗum. No woodi marɓe, sonnaaɓe, moodiɓɓe, ɓiɓɓe, zurriyaaji, weldiiɓe, ta vraiment c'est naturel. Ɗum welaa heɓude. Mbuuɗi waataama soodande tan mo waawataa wondude e giɗo ma, e ɓe yiɗuɗaa ɓe, e yiɗuɓe ma ɓe, le temps. O temps, o saa'i, o waqtu mo waawataa senndodaade e yimɓe ɓe yiɗuɗaa e yiɗuɓe ma. Mbuuɗi waataama soodande ɗum. Hiɗa waawi senndodaade e yimɓe, tawa ko copie, tawa c'est juste à cause de ton argent. An tigi hiɗa anndi. Himo ɗon, mais c'est à cause de ton argent. Si ɗi yehi, o yehi. Là, tu es pauvre. Moralement, tu es pauvre. Psychologiquement, tu es pauvre. Spirituellement, tu es pauvre. Ko ɗum ɗo ɓuri hulɓinaade. Si tawi alaa huunde so wonaa matériel, gooto wondataa e ma so wonaa fii matériel, haray c'est pas bon pour ta vie. Ko heɓuɗaa jawdi o, ko heɓuɗaa jawdi, heɓugol jawdi no moƴƴi. Ko Ala moolanaaɗo. Mais si tawi an a alaa huunde so wonaa ɗum ɗon, ko ɗum ɗon waawata ma wondinde e goɗɗo. Ko ɗum ɗon waawata ma waɗde haa an e goɗɗo senndoɗo. Là, tu es pauvre. Wattangol yiila e nder ɗaɓɓere men jawle ɗen, wota ɗaɓɓu jawle haa yejjita tes valeurs. Yo taw goɗɗum no e maa ko mbuuɗi heɓata. Ha? Yo taw hiɗa jogii ko goonginɗaa. Tawata gooto waataama maɗɗinde mbuuɗi fennaa kon ko goonginɗaa. No tawa e muuɗum diina maa on, tawhiid maa, Alla maa on, Nelaaɗo maa. No tawa e muuɗum aadaaji laaɓuɗi ɗin ka mon. No tawa e muuɗum piiji ɗi hoolotoɗaa, wano ka neediiji. Yo taw no woodi goɗɗum, wallahi mbuuɗi soodataa ɗum ɗon e junngo maa. Parce que mbuuɗi ɗin ɗi waɗa yaara. Si ɗi yehii ɗi acciraali ma ɗum ɗon, a feetay. Si ɗi yehii ɗi acciraali ma ɗum ɗon, a feetay. Biiniri beere ndin feetinte. Drogue on feetinte. Yimɓe bandiiɓe, worɓe e rewɓe, ɓe feetinte. Parce que haray ɗa huli wota henndu ndu naɓe. Joganooki ma so wonaa ɗi mbuuɗi. Haray ɗa huli wota henndu ndu naɓe. Hulugol ma wota henndu ndu naɓe, yaa humoɗaa e biiniri. Ndi bonna heere maa nde. Yaa humoɗaa e drogue. Bonna ngaandi maa nde. Yaa humoɗaa e goɗɗo innaa ko giggol. O bonna ngurdam maaɗa. Neɗɗo si no mari valeur, no woodi ko o jaɓata, no woodi ko o jaɓataa. Portoojo on ko ɗon teddinay ma, Arabuujo on ko ɗon teddinay ma, Chinoijo on ko ɗon teddinay ma. Ko tuma o yi'u ma, o annda no woodi ko o waawataa soodude e junngo ma. No woodi ko kaydi waawataa heɓude e junngo ma. Ko ɗum senndu ma e kulle ɗen. Bayin, partagez le live, mettez le cœur. Wota ɗaɓɓere jawle. Hein? Parce que sa miijitike, a heɓataa jawdi haa maaya. Aduna a heɓataa jawdi. Jawdi no wayi wa caangol woni ɗum ilde. Jawdi ko chiffre ji. A heɓataa jawdi aduna, ko ɗum waɗi ñande wo ko yaɗam. A heɓataa kadi ganndal aduna, ñande wo ko yaɗam. Wiiɓe ɓen no mari ka fowto, ɓe yiltitoto e baasal. Wiiɓe ɓen kañum kadi janngi, ɓe yiltitoto e jaahiliyaagal. Ko huunde wonde e dogude hakkunde tagoore nden. Ko woni ɗum dogude? Woɓɓe ko yo dogu nannga, woɓɓe ko yo pircu nannga, mo kala alaa kulli haalin ñande wo no woodi ko duwaɗaa waɗde. Mais dimankaaku maa kun hiɗa heɓa. C'est-à-dire liberté maa, ko ɗum wiyetee dimankaaku, hiɗa heɓa. Hiɗa heɓa. Wano min ɗo, miɗa mari valeur mo mi waɗani hoore an. Mi faalaaka wonde salarié e nder ngurndan an ɗan. J'ai travaillé pour ça, fii ta mi wonu remoowo e lowre goɗɗo. Mi wa'a ba'e 100, o jonna lan feccere waare. Non. Fii honɗun? Mi waɗiino. Mi yi'i ko noone e macca ngaaku. Nde gollanta goɗɗo tentinii ɓawla guril. O eɓɓa embere fii wota maayu, c'est-à-dire ko yiltata wonkin maa kin, ko ɗun o eɓɓata. Fii ta maayu e junngo makko, o jonne feccere waare. Tawa sa itti ɗon transport ma on, a itti ko ñaama, alaa ko ñawndoroɗaa. Donc mi décidi, mi wattori ɗun ka nder valeur, nawna selli, mi gollanta goɗɗo fii njoddi lewru, bi iznillaahi. Min na desi Allah no muuyan lan yeeso. Mais c'est pas dans mon programme. C'est une valeur. C'est une valeur. Hein? Miɗa wattori ka valeur ji an, wonɗi ɗin ka jiifa an, mbuuɗi wonɗi ɗin ka jiifa an, ko ɗin mi jeyi, yo mi yondinor ɗin ɗon. Ha, mi sikki de yawre ɗuuɗataa ɗo. Piiji buy no heɓa on no humondiri e miile. Piiji buy no heɓude on sukaaɓe, onon jiwɓe, onon mawɓe, no humondiri e miile. Parce que ko y a pas de valeur, c'est-à-dire, alaa huunde ko teddinɗaa. Alaa huunde ko teddinɗaa. Yondinor on debbo tawɗo ko on jombuɗaa sunna e farilla. Ko valeur. Yondinor on gorko jombuɗo ma sunna e farilla. C'est une grande valeur. Fii honɗun? Dandete 75% des problèmes de la vie. Yo woodu piiji tawɗi a wattitataa. Si a yondinike, mbuukoy wonukoy koy ka jiifa, on mo miilinay ma. Piiji buy yimɓe no perda, no humondiri e miile. Faaleteeɗo halkude ma on, o annday taw ko honɗun faalaɗaa. Ko honɗun faalaɗaa tawata a hebilanaaki gollal ngol? Ko honɗun tawi hiɗa faalaa, mais a waɗaa prêt wattitugol? No woodi ko duwaɗaa jonnude. Time, temps, argent, no woodi piiji ɗi duwaɗaa jonnude si hendoɗaa goɗɗun. Mais nde nanngoowo ma on anndi a hebilanaaki, hiɗa faalaa yawde leeɗe, a alaa, a hebilanaaki. Démarche ji ɗin e kaalisiiji itteteeɗi ɗin, himo anndi ko honto nanngay ma. O régla e affaire ma on, o fawa kilo gooto cocaïne e ma. Si a feƴƴii, ko kanko jeyi. Si a feƴƴaali, ko an jeyi. O réglante kaydiiji ma ɗin, ma o réglane laawol ma ngol, yaha tawoyaa mo. O place nokku goo ka yeeya teewu ma ngun, o senndoto. C'est ça. Parce que ko honɗun addi ɗun? Si ɗa faalaa huunde, gollande. Sa gollanaali nde, ko an woni produit mayre. Ko an woni produit mayre. Hiɗa faalaa voyage de leyɗe, laawi mun no woodi. Hiɗa faalaa aljanna, laawi mun no woodi. Hiɗa faalaa jawdi, laawi mun no woodi. Hiɗa faalaa hajju, laawi mun no woodi. No woodi pelle ƴaweteeɗe. Sa inni non ko wonɗo on ka fello ton, ko on ƴettiray ma wa colun naɓa joɗɗina ton, anndu so ƴettirii ma wa colun, anndu ko segeleere. Si on hewtoyii dow ton, o alaa ko on ñaama si wonaa an. La prostitution. Jooɗo ɗon e duwagol. Ɓiɗɗo ma on ko prostituée. Jooɗo ɗon e duwagol. Ɓiɗɗo ma on ko dealer. Piiji ɗin ko gollantiiɗum. Piiran ko luttata e junngo maa kon. Ta jaɓu piirangol ko luttata e junngo maa. Mbuuɗi ko ko watta yaara. A waata jogaade. Ko ko dogata, a waata jogaade. Mais hiɗa waawi jogaade e dimankaaku maa. Hiɗa anndi ko mbuuɗi jelu rewi ka junngo maa feƴƴi e nde hitaande. Hiɗa anndi, a annda. Bon, ko honɗun jaɓata ɗun ƴetta dimankaaku maa ngu? Siɗa faala mbuuɗi, mbuuɗi no faala ma. Kono non ko siɗa hebilani waɗugol ko addata ɗi kon. Résoudre des problèmes. On te paye. Ko honɗun tampini en? Ko noone no woɓɓe men faamiri diina Islaam no. Ɗun ɗon non. Ɗun ɗon no tampini en moƴƴa moƴƴa. Ko ɗun waɗi, a yi'ay yimɓe no yaha toro du'aawuji. A yi'ay yimɓe no jogii defte du'aawuji. C'est mal comprendre la religion. Allah no yiɗi toreede. Kono anndu huunde wootere. Nde ɗa toroo mo fii ndiyan yo aru yo taw hiɗa ka ngesa ma. So naa ɗun o hibbay ley ndiyan ɗan. Wonaa fii ma an tun ndiyan ɗan woni hibbireede. Mais yo taw hiɗa ka ngesa ma. Himo weƴƴiti leydi ni, himo hibbude ndiyan ɗan. Si tawi a jaɓaali suɓagol lowre ka remataa ɗon, ko no du'antoɗaa? Ko parce que hiɗa tanƴini miracle no woodi. Awa kala neɗɗo sikkuɗo, o maƴay, o munnoto tun, o uddita gite ɗen, o henndo ko o faalaa kon. Si a munni gite maa ɗen, nde ɗa udditoya ɗe, haray kon ko jogiɗaa ɗon déjà ɗun ɗon yehi. Ko ɗun woni du'aawuji men ɗi. Hiɗen sikkude no woodi du'aawu mo janngeten, jinna adda, malaa'ika adda, fure soro maa adda, maa fure waliwɓe ɓen adda, maa Alla adda. Jooni si a du'ike, a munni gite maa ɗen, a waɗaali travail man golle ɗen, uddutugol gite maa ɗen, ko ko joginaɗaa kon atto a du'aade, ko ɗun tawata yehi. Si tawii hiɗa mari mbuuɗi ɗi yehi. Wiiɗo ma on jinna addante mbuuɗi, kanko o naɓi ɗin. Wiiɗo ma on ko wirdu du'a, o naɓi complément on e doloke ma, e téléphone ma. Ɗun ɗo yehi. Si tawii a alaa huunde ko jonna, anndu an tigiri a yehi. A woni maccuɗo. Parce que haray a naati ka ɓoggol makko. Kanko mo anndi mbuuɗi heɓortaako yela. Ko an woni anndaa. Kanko mo anndi jinna okkortaa mbuuɗi. Kanko mo anndi malaa'ika ko ruuhu. Ɓe alaa huunde ko ɓe waɗata. Kanko himo faami ko woni kon ka Qur'aana. Ko honɗun woni ka Qur'aana? A ƴetti suratu Yunus, no woodi ɗon aayawal, si a janngi ngal, a taskike aayawal ngal. Ko ɗun janngane hoore mun Qur'aana ɓuri. Si a jannganaali hoore maa Qur'aana, a faamataa diina kan aduna. Aduna. Si ɗa faalaa, yaw ƴetta tafsir ɓurɗo mawnude on ka hoore leydi ɗo. A faamataa aduna on, diina kan aduna. Parce que si a udditii Qur'aana on, c'est Dieu qui te parle. O yewtete woni e alhaali mo wonɗaa. Ko ɗun serti ko goɗɗo jannganay ma Qur'aana. Wonno ma janngande Qur'aana on fira, ko e alhaali makko woni firde Qur'aana on. Donc, a waawataa faamude. A waawataa faamude, si wonaa an udditi Qur'aana on. Alla hino anndi ko e alhaali hombo wonɗaa, o udditane embere alhaali mo wonɗaa on. Min, si mi janngii Qur'aana, miɗa weelaa. No mi faamirta non Qur'aana, si mi janngii Qur'aana, miɗa haari, wonaa gootum. Bal si miɗa haari, karan mi faamirta Qur'aana. Ko mi faami kon fof ko ka Qur'aana, ko saanga ka mi weelaa ɗon net. Anndi bani Aadama weelaaɗo no ne'i, noppi ɗin fof haray no udditi. Bani Aadama haarɗo ko buy bewi. Fewndo ka weelaɗaa ɗon, moodi hiɗa faltondire. Ko ɗum ɓe ɓe yiyoton no yiyon ɗo e kaari no ne'i, kaari ko mu'mini, kaari ko julɗo, hey ko weelaaɗo. Ñande yiɗa on no haari anday. E kaari juulay. Ñande o men fotta ko weelaaɗo kori. May. On walla wi en, alanaa neɗɗo, an laysa al insanu, alanaa neɗɗo few, illa ma sa'a, si wonaa kon ko o golli. Ah, mi sikki de ɗum ɗo, mi sikki de duwawuuji gorto garta, sa memi ɗo, a duwike ɗo, a ñaami ɗo, yaltiray ni, sa itti o sadaka ɗo, ɗum ɗo jaaboto, si a naantiri. Eyi, ko Allah woni ma yewde ɗo. Na hadisi ni de. Wona yewtere ceernoojo ni. C'est purement spirituel. Taguɗo ma on waɗi ɗe gite, ngal kinal e ma ɗi tetikki. Tagi leydi e kammu e kala ko woni hakkunde ɗo. Ko konngol makko ni yooyi. Alanaa neɗɗo ay insan. Ɓay Allah hewti ka golle, o wi'aali Islam, o innaali Muslim, o innaali Mu'mini, o innaali, o addaali catégorie fus, o inni insan, être humain. Ko ɗo non woni ɓe faalaaka ya faamu ko a neɗɗo ɗo. Parce que le pouvoir se trouve ici. Doole ɗen ko ɗo woni taw. Ko insanu woni miran. Ko e nder o ɗo miran, mu'min heɓoto. Ko e nder o ɗo miran, yaqiini heɓoto. Ko e nder o ɗo miran, wonata neɗɗo moƴƴo. Mais ka woopuɗa o ɗo miran, a falte wonde jinna ma malaa'ika, ma Allaaru tigiri. Parce que tu as raté miran on, a perdi mo. Alaa ka huunde ara. Ɗo ko neɗɗanke Allah noddi. Umuru dunyawiya, ngurndan aduna yan koye ngurndan akara, ko neɗɗo noddi. Ko ɗum waɗi si anga golli, a yiyay. Si portojo golli, o yiyay. Si keefeero golli, o yiyay. C'est Dieu qui dit ça. Hein? An laysa lil insan, alanaa neɗɗo few, illa ma sa'a, so wonaa kon ko golli. Barki kam, barki kam, barki Makka, barki Madina, barki Nelaaɗo, barki foin, hino ko, no laaɓi. Hiɗa faala barki gollu. Mi sikki de hakkunde men nga hiɗen seediti ɗum. Si a nani ɗo entreprise no yoɓude gollooɓe, ha, mi sikka de an e min en yahay ɗo. Fii ben men no ton, yumma men no ton, ma kaw men no ton. Mais ko watta jaɓen ɗi piiji? Ha? Si footballeur ɓe ƴetti ɗo coupe ɓe sendutude e jawle hakkunde, mi sikka de an e min en yahay ɗo. Fii ɗen yiɗi club ji koye nanditi en. Ko golluɓe ɓen tanƴina no heɓi ɗon goɗɗum. Ha? Allah wi yoy ɗon honɗum? Anna sa'ya, anna sa'yahu sawfa yura. Anndu non no golle maa ɗen aray ma ka yi'uɗaa. Ha? No woodi golleeji goo ton. Allah no waawi yewtere. Golleeji goo ton a gollay ɗi. Henndoɗaa joddi koy nano mi fotta e ɗum ɗo koy. Est-ce que ko Allah wi kon ko goonga? C'est-à-dire gollaa ɗo ko boni, heɓa ko moƴƴi. Inna, ah, pour ko hanno mi heɓa ko boni? Allah ɗon kanko inni, ɗen golle ɗe golluɗaa, aray ka yi'uɗaa ɗe. Oui, oui. Iɗa waɗde prostitution, iɗa waɗde deal, iɗa waɗde escroquerie, iɗa waɗde kala deliiji ɗi wonɗaa waɗde, way ça paye. Iɗa yarde beere, tu te sens mieux. Mais aray ma ka yi'uɗaa. Iɗa janfaade ka ngeengu ma, iɗa heɓude mbuuɗi. Non, ça monte, ça descend. Allah inni non, gollu. Koopun kun, menen, menen habbi yo koopun kun heewu. Si kun ay ɗo heewaali taw. Si kun heewi, ko on to hibbitata, fa alayha, ko e hoore verre on hibbitata. Ah, madame, ah, monsieur, sida, sida, mi yaltini ka diagnostic sida. Woyayo, sawfa yara. Monsieur, voilà, on a des preuves contre vous, vous êtes des arnaqueurs, patati patata. Oh, aïe. Ah, monsieur, on vous a arrêté, vous êtes un coupeur de route, après les enquêtes, voilà, tout est établi. Oh, pour non kadi yehi. Hein? Monsieur, vous êtes un dealer, voici les preuves, une drogue, voici tous les témoignages contre vous, a yehi. Ɗum ɗo ka gadna ga taw. Ah, men kaari de, maakitiiji makko ɗin laaɓal alaa ton. He, rente e makko de, rente e huuwondirgol e makko, a perdi. Allah no wi'i, a yoɓaama non ko timmi ka. Ko ɗum en ta cause et effet. A yoɓaama non ko timmi. A yoɓete ko timmi. Donc, sa faami o aya ɗo, ko ɗum ɗo woni diina kan. Annda alannaama sona kon ko golluɗa. Nde wiinoɗen portooɓe ɓen yo ɓe yahu, hiɗen gayna, ɓay ɓe yehi. Ko golluɗen kon ko kañum ni ka. Ko kañum ni. Neɗɗo mo annda hay hoore mum. Yo wiino waɗa, o annda hay ko hombo taw, inna waɗa révolution. Wona aduna o anndi. Wona fii aakira o anndi. Wona hay hoore makko o anndi taw. Maccuɗo. Hay hoore makko o annda. O inna noon, yahe min on mi gaynay. En ina ko gasi kon ka. Neɗɗo mo waawaali fittude suudu mum ndun, on fuu so gaynta. Ndaaru ɓiɓɓe ma ɓen, ndaaru chambre ji maɓɓe ɗin. Sa yii ɓikkun ma, o laɓɓinay suudu makko ndun. O clasay piiji ɗin kadi duwa waalaade ɗon. Ko lanni kon o yaltay o hawka. O clasay armoire ma, piiwoy makko goya taway c'est bien ordonné. Wattan yiilay ngurndan on nanna. Sa yii paykun ma il est très désordonné. Si immike haa jaaka. No tuuni haa maayi. Tefa ɗum ɗo lanni ko yo yaltu, ɗum ɗo tuuni ko yo wonu ɗo, laaɓuɗi ɗin ko ɗo, paɗe ko ɗo haa jaaka. Wattan yiilay ngurndan on. A tawoyay wonaa ngurndan ngootan ɓe jogoyto. Oɗa wowtiino organisugol, gollugol. Oɗa no sikkude ko du'aawu. C'est-à-dire ko miracle aray tun woni. Ko ɗum waɗi annduɓe fii diina ɓen, sa ɓe yii neɗɗo no du'oo panndi, ɓe pottitoto ma. So ɓe yii neɗɗo no du'oo panndi, ɓe pottitoto ma. Parce que Nelaaɗo alayhi salaatu wa salaam, du'aawu maɓɓe ɓurnooɗo juutude, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Ko du'aawu maɓɓe ɓurnooɗo juutude non. C'est très simple. Allah okkor men ka aduna ɗo ko moƴƴi, ka aakira kadi danda men yiite. Okkora men ko moƴƴi. Du'aawuji ɗin fof no naati. Mais sa du'i kadi no ɓenna kaari du'aaki. Ko bee ƴetta ka kammu, ara ka leydi, yaha ka baaru, yaha ka colli, yaha ka wuro, yaha ka maakiti, yaha ka zurriya, yaha hay ɓe heɓanooka. Si goɗɗo annda kaari du'ike. Donc haray, fii no faamiren, alannaama, so wonaa kon ko golluɗaa. Donc ko wonɗaa e mum kon hannde, wi'u, "E ko ɗum mi golli." Anndi ɗum ɗon noddete e gollugol goɗɗum ngoo, si ɗa faalaa kesum. Mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin hannde ka banque, maa compte bancaire maa, maa teddungal ngal marɗaa ngal, maa hutaare nde hutaɗaa nde, maa mbuuɗi ɗi marɗaa, maa tampere kala alhaali mo wonɗaa hannde, ara ngal aayawal ɗoo. Jaka ko ko mi golli kon nii, ko ɗum mi woni soñude nii. Jooni ko ko soñuɗaa ɗoo no gasa moƴƴa, sansa, sanka goɗɗum. Maa ko ko soñuɗaa ɗoo no moƴƴi, ɓeydaa. Haray Allah yaltinii ma e ngurndan kopi. Allah yaltinii ma e katinagol. Parce que sa respectaali on règle ɗo, no yaawi ko wiyata hiɗa gera. Tut. No yaawi sot. Ka wiyata hiɗa jokka. Mais hiɗa anndi kon no wonɗa gérirde jawdi ma ni ka. Yiltito ka budget ma, ko honno wonɗa gérirde. Ko woni e naatde ko, ko woni yaltude ko. Hiɗa anndi ko jeli woni naatde. Kono annda ko jeli woni yaltude. A wi ko a mama solution ko a yurmeteeɗo ka. A contrôlata ko woni e naatde kon e ko woni e yalde kon. E ko woni e yalde kon no ɓuri ko woni e naatde kon. Ko ɗum woni ñamaande ɓe ñawloɗa. Jooni relation ji hakkunde ma e yimɓe ɓe nga alaa contrôle. Teddin on wonɗo ma teddinde. Woɗɗito wonɗo ma hayfide. A change ɗum ɗon. Wonɓe ma teddinde ɓe nga haajaaka e ɓe. Kala teddinɗo ma a haajaaka e on. Wonɗo hayfinde fii ma on ko on teddi ka ma. E ko honno an wuurirta ngurndan ndimu? No, naa fii neɗɗo no mari valeur, neɗɗo no mari jawdi, no. Hey, ko anngal valeur hewtimma ɗo. Tu n'as pas de poids. So naa ɗum, wonaa kanko tagi henndu ɗum. Wonaa kanko woni fuɗinde naange. Wonaa kanko woni saaƴinde ndiyan ɗam. Ñande jibinaɗaa o anndaa. Ñande maayataa o anndaa. Wonaa kanko woni ma arsikude. Ko haɗi hittinaa fii ɓen hittinɓe fii ma? Ko haɗi pottitoɗaa on neɗɗo wonɗo hayfinde fii ma? C'est des règles qui sont tellement simples, mais ko ɓuri e newaade kon, ko ɗum ɓuri sattande neɗɗo ɗaaniiɗo. Ko ɓuri newaade kon fof ka aduna ɗo, ko ɗum ɓuri sattande neɗɗo ɗaaniiɗo. Salagol jaɓugol ngal aayawal ɗo, ko ɗum naɓma haa ka baatiniijo. Allah wi alanaama so naa kon ko gollo, mais a jaɓaali wonugol insaan, neɗɗo. Neɗɗo ko gollo. Malaayika gollata, jinna si golla e min mi annda. Waliyu si golla e min mi annda. Miɗa anndi ɗo neɗɗo, ko wiyetee ko neɗɗo, lui c'est un travailleur. Kala jaɓuɗo wonɗo neɗɗo, il va travailler. Ko hannde tuma lanɗo saloto gollude? Ko tuma o itta neɗɗo o waɗa Allah. Ko hannde tuma jon galle saloto jonnutugol sonnaajo makko on haqqe? Ko tuma o itta neɗɗo o waɗa Allah. Oui, ko tuma o wi'a ko kanko jeyi ɓeyngu makko. Ko kanko jonnata ɓeyngu makko aljanna. Ça, c'est un Dieu. Ko on tuma non o fuɗɗoto tooñude sonnaajo makko. Ko honde tuma sonnaajo fuɗɗoto tooñude ɓiɓɓe mum ɓen? Ko tuma ɓe itti mo e neɗɗo, place neɗɗo, ɓe waɗi mo Allah. Tuma ɓe inni mo ɓiɓɓe makko ɓen si naata e aljanna ko kanko. Ko tuma ɓe inni mo endu makko ndun, si o huɗiri ndun ɗon hiɓe waawi perdude. Ko tuma ɓe inni mo si ɓiɓɓe makko ɓen feggike makko ɓe waawi naatude yiite. Ɗa c'est un Dieu. Descends sur terre. Cippo ka leydi ko a bane Adama, na a huunde sona a bane Adama. Si oxygène on kuppi ɗo 5 minutes a hoota e laakara. An laysa lil insani, alana bane Adama illa ma sa'a, sona kon ko ɓuri. Ay kunto, ay net, ay o kalima ɗo insan. Ha, ñande ruttiɗen e ɗo wo. Ñande ruttiɗen e ɗo go, en accay piiro feddeji. Ha? A accay barkinorgol ko ala barki, ko mari kuddi wurin, a accay rewgol gaburuuji. Ñande jaɓuɗa wonugol insaan wo, a waaltoɗaan ɗa hula. Ñande jaɓuɗo wonugol insaan wo, ca'e mon ɗen laaɓa, jawle ɗen ɗuuɗa, barki kin heɓoto. Ñande jaɓuɗo wonugol insaan wo, on wonay gollooɓe. No Allah no waawno wiide ɗo, alanaa julɗo, sonaa kon ko golli, mais naa ɗum o wi'i. Alanaa mu'min, alanaa gomɗinɗo, sonaa, naa ɗum o wi'i. O inni neɗɗo, être humain. Ko ɗum waɗi si porto golli, coora alaa. Si o golli, o yiyay. Si arabujo golli, o yiyay. Si ɓaleejo golli, o yiyay. Ɗum ko terre à terre. Landaaki ko honto iwɗa. Si ko arabujo wallini kaabaare ka nder leydi, o anndi saa'i ka nde duwa wallineede ɗon. O wallini nde no nde duwa wallinireede non, o waɗi golle makko ɗe. O hatonjinaa moccugol ɗon. O hatonjinaa ko honto o jeyaa, ko honno o wayi, ko e diina honno kaabaare nde lanndotaako mo, ko e fedde honde o jeyaa. Yo waɗu tun no duwiraa. Ko lutti kon on ndaara Allah subhanahu wa taala, ko haa honto waawi goɗɗude. Mbiɗa jiɓi non ko honno yiɗirta Allah, añaa ko o tagi kon. Non serti. Koko boni kon añata. Koko bonnata kon añata. Mais na tagu makko. Wona tagu makko ngun añata. Parce que sa naati e fedde koye feddeji jurotoɗa. Parce que toi, tu n'as plus de travail. Tu peux plus réfléchir. Ko honɗum waɗi ha Islam hewti ka woni ɗo hannde? Ko yo ɓe naade ɓe yaltine. Ñande ɓe faala o ɓe naade ɓe ferme. Ñande ɓe faala o ɓe yaltina. Ko honɗum hewtini en ɗo? Ko anngal faamugol ɗum ɗo. Ɓay en waawaali faamude ɗum ɗo, immani ɗen hoore men, suɓi ɗen woɓɓe, wi'i ɗon ko ɓen ɗon wi'etee al ulama'u. Ɓay enen en waawataa miijitaade, ko kamɓe duwa miijitanaade en kala ko woni ka diina. Naam, hiɓe waawi miijitaade. Mi anndu ɓe waawataa miijitanaade ma an. Hiɓe waawi miijitaade fii diina kan. C'est-à-dire ɓe ndaara ko shar'inaa kon ka diina, ɓe yewta embere faamu maɓɓe. Mi anndu ɓe waawataa miijitanaade ma an personnellement. C'est très important. C'est très important. No wayi wa militaire jo wonɗo ka front. Commandant makko no jooɗii ka capitale. O alaa ka front. Himo jooɗii e ley climatiseur. O sutaaki ayɓe ɓen position ji maɓɓe ɗi. O nodde ɗon o inna, voilà, il faut avancer, il faut reculer, il faut avancer. Ka o wi'i ɗon il faut avancer, hiɗa suti ayɓe ɓen doole maɓɓe ɗen. Tawa ko moƴƴan ma, il faut reculer pour se positionner. O inna il faut avancer, inna ko wayi ko non, ko ɗum Allah wi'i. Tu avances, ko jahannama wonɗa yawde. Ɓe ga naatte yiite. Ils vont te bombarder, sa maayi Allah naade yiite. Parce que toi, tu es sur le terrain. An ka ka terrain wonɗa, hiɗa suti ayɓe ɓe. Force physique maɓɓe on, puissance maɓɓe on. Troupe mo wonduɗa e mum on, il faut reculer pour se positionner. Commandant on lutta ga coup de téléphone mo jooɗodi e jiijira, no mawla mo nano e ñaama. O inna position, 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 haala. O inna non, avancez, attaque. O wiyete nagge. Yiyan hoore ma. Ko ɗum ɗo addi julɓe ɓen hewti ka wonɗen ɗo. Ɓe sikki diina Allah kan faamotaako sona e junngo woɓɓe. Ɓe sikki diina Allah kan faamotaako sona e junngo yimɓe. Naam, ko non woniri. Mais anndu non an wona a ɗum. Naa ko moƴƴani jamaa on fof moƴƴan ma. Ko an anndi ko alhaali on mbo wonɗa e mum. Ko an anndi ko alhaali honɗum wonɗa e mum. Donc feƴƴen ɗon. Ƴettan kadi aaya gooto ko waawaten faamude. E wonɗo e Suratul Yunus. Allah wi'i ɗon, "Innal lazina amanu wa amilu salihat." Annde no ɓen gomɗinɓe, ɓe golli golleeji moƴƴi. Jaka gomɗinɗo, maande goɗɗo no gomɗini ko golleeji moƴƴi. Sukkayi toujours. Dieu parle toujours du travail. A nani ɗo duwaaw? Nani ɗo barki? Kala ka Allah haali fii gomɗinɗo, o innete an, ko Allah anndi gomɗinɗo? Non, non, non. Allah no holli en ko honɗum woni gomɗinɗo. Kala ka o wi'i gomɗinɗo, o innay gomɗinɗo on ko golloowo golle moƴƴe. Wonaa haaloowo haala moƴƴa. Anndi enen ko ɗum en senndindira. Enen en wi'ide fayda gomɗinɗo, ko annduɗo ko harmi e ko dagi, senndindirɗo nano e ñaamo, no. Ko golluɗo, yiiɗo ko moƴƴi kon golli ɗum ɗon. Ko lutti kon ko kopi wiyetee. Ko needi wiyetee, na ganndal de. No wela en non, parce que ko waliwji wonɗe ɗaɓɓude. Fuɗɗitoɗen, innal lazina, annde no ɓen, a yiɗo wi'i amanu. Jooni non, insano on, no gasa a woni ka insano, a développé, a ari ka iman. O inni non jooni si ko a amanu, anndiɗa ko golle tun o wi'i. Golle ɗen, nature majje haalaaka. Hiɗa waawa wonde golloowo ko moƴƴi, o addira ɗon arsika ma on. Hiɗa waawa wonde golloowo ko boni, o addira ɗon arsika ma on. Si a yeeyi teewu, heccu ko ɗon o addirta arsika ma on. Si a yeeyi bonbon, ko ɗon o addirta. Sa ƴetti finkaare ni ko a coupeur de route, o adday. Ko kanko wi'i si a golli, a yeey. O adday arsika ma on haa ɗon, o inna jaɓu ɗo. Ko min tagu ma, ko min fodu ma arsugol ma. Sabu mo jogitiɗa on, ko laawol ñaamo ma ko nano, mais je te donne. Choix non mo waɗɗa on no mari conséquence. Jooni non a feƴƴi insaan, a développike, a ari amanu, o inni voilà. Jooni non sa woni amanu, ko amilu salihaati wiyeteɗa. Na gollugol tun. Sa woni amanu, ko annditirteɗa ko golle moƴƴe. Kono, hey, nana, no janngi, no hunji, ko baharu. E, an to golle ɗen woni? Golle on. No janngi, men nani. Ɗa sikkude hari Firawna jannga? Numuruudu, ɗa sikkude ɓe jannga? Ibliisa, ɗa sikkude o jannga? Ibliisa no anndi ko harmi e ko dagi ɓurma. Mais seedee kaari no gomɗini, e no golle ɗe. Seedee mi haari ko luttundi. Seedee kaari ko moodi, hino golle makko ɗe. Moodi an, hino golle makko ɗe, hino dépense ji ɗin, hino njoddi suudu, hino facture ji ɗin, hino innde makko nden ko o yoɓi ɗon. Seedee kaari ko ɓeyngu, hino golle makko ɗen. E kono ko wiigol tun, hino huunde kaari. Kopi, yaltu e kopi. Ko Allah anndi gomɗinɗo, ko Allah anndi naatoowo yiite, ko Allah anndi jooma jawdi, ko Allah anndi on bonta miskino. So on accaali fenugol e hoore Allah, hara ko suuɗagol e ɓaawo penaale, on maayay e tampere e sonja. Innal lazina amanu, annde no ɓen gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeji moƴƴi, ndaar ko Allah wi ko, yahdihim, men fewnay ɓe, yahdihim, fewnay ɓe, rabbahum ma rabbuhum, jewɗo ɓe on, bi imanihim, sabu peewal maɓɓe ngal. Aha, haa ɗo kadi no tekki. Walla faala o majjina, mo faala o fewna. Ino Allah wi ko. Yahdihim, men fewnay ɓe. Yahdihim rabbuhum, jewɗo ɓe on fewnay ɓe. O fewnira ɓe honɗum? Bi imanihim. Sabu gomɗinal maɓɓe ngal. A anndi Allah ndaaray woni a suɓike gomɗinal, a hikkinii ɗon gollugol golleeji moƴƴi, o innama hino laawol ngol naɓay, hino laawol ngol. Na hino fedde nde nde, e hino laawol ngol. Siratal mustaqima, e hino ngol. Yi'a ngol antana hoore ma. Waɗa valeur ji ma ɗin wona ɗon. Sa sikki ko tuma Allah fewnu ma si feewa, sa yii miɗa yarde ko Allah, sa yii miɗa bugaade ka harmi ko Allah, na a kullunde, na a barerude, wona a kullu, na a bareru. Ko a bani Adama, ko ɗum waɗi so o wii o teddiniima, o teddiniriima suɓo on, o waɗiima suɓotooɗo. Si a suɓike iman, o ɓeyda, o pooɗa. Si a suɓike majjere keeferankaaku, o pooɗa, o ɓeyda, kanko o hajjaaka. O hajjaaka e ɗum. Yandi suɓo ga, yandi wontiri ga, yandi laaju Allah e ɗum. A sikkude o tagay jahannama meere. A sikkude ɗum kan heɓata kiliya mo ko laawi. Sa suɓike laawi jahannama, o inna avancé, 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 mon petit. Sa suɓike laawol ñaamo, o inna avancé, avancé, le grand, bien. Allah mo wonɗaade ko kopi wonɗaade rewde na Allah. Siɗa anndi Allah tigiri, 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 a naatata e piiro feddeeji. Hombo mari goonga. Ñande go men juuli nokku go men yalti. Tawi yimɓe no dari no yeddotira. Iisaa maayi, Iisaa maayaali. Iisaa maayi, Iisaa maayaali. Enen on itti kooƴe. Accu bonnugol yewtere am. Min na so on itti kooƴe, inna, hiɗon gay juulde subaka. Kono duwaɗon ma paade. Iisaa maayi, Iisaa maaya. Sa yaltaali e fedde. Sa yaltaali e fedde, e clan. A yiyata goonga aduna. Parce que ko embere ko fedde nde holluma kon ko ɗum yiyata. Yaltu e ɗum. Ko yo mawle, mawletaake, ko yo mawle, mawletaake, ko yo loote, lootete. Jooni non onon hiɗon hinni ɗum ɓeyɗa no ɓollude. Ko yo tame, tametaake, ko yo hucce, huccetaake, ko yo ŋaañe, ŋaañetaake. Ko honno e ngurndan? Allah lannditoytaako ma fii nawna selli. Allah lannditoytaako nawna selli fii ma an, hino ko wi'i. Ko Allah lannditoytoo la, way ko honto waɗɗaa ngurndan maaɗa, bappa? Ko laawol honngol joginoɗaa? Ko honto waɗnoɗaa mbuuɗi maa ɗi? A ittuno zakka, ŋe, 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 ka mi wonno ɗaɓɓude ɗon laaɓa. Ko min lanndi ma si no laaɓi e si laaɓa. Ko min ni a ittu ka. A ko honno no wonno siɗa juulande? Eɓe annduno ko maafiya wonnoɗaa mo. Kono ko honno waɗi siɗa juulde? Ko min wi'i ya juulu. Ko min wi'i ya ittu zakka. Ko min nene, min si laaɓa, jawe tawi laaɓa, laaɓa. Ko min innuma no laaɓi, laaɓa. Ha? Kolonji ɗiɗi no ka jardin. Nduya ko lordu. Ko ndiyan laaɓuɗan. Nduya ko lordu, ko ndiyan tunɗan. Ko wi'aɗaa ko ya yarnu. Ko Allah wi'i ma kanko woni ñaamde mbuɗɗi. Ko Allah wi'i ma kanko woni ñaamde ka ko miskinɓe ɓen. Ƴetti mbuɗɗi ya jonna miskinɓe ɓen taw o halke. O inna ya waɗ ɗum fii yo laaɓu, an inna noon laaɓa. O inna ya waɗ ɗum fii yo laaɓu. Faamu an kadi. Wo ya waɗu mi laɓɓina. E noon laaɓa, laaɓa. On to jawdi laaɓu ndi woni? Poroto. Ko honto ndi woni? Ɓe anndi a ñallay fende. A ñallay wondude fenaande. Mbiɗa anndi tricage ma o. Njulayagal fayda ko bandiyagal. Ko frappologie. Illa ma rahima rabbuka. Jooni haray ɗo sa faami, si a majji, ko an suɓi majjere. Allah fewtin ma ton. Si a feewi, ko an suɓi peewal, iman, o ɓeydan ma. Mi sikki ɗo de, si a faami ɗum ɗo, mi sikka wonay naafi. An e Allah muuyi a yalti e mum. Sa ɓutnanaali Allah, a ɓutnanaali Nelaaɗo, ɗe innde ɗe wonɗa takkude. Ça va te rattraper. Ko ɗum buy yawoya yawmal qiyama. Ɓe fuɗɗo guru gurunnooɗo. Ɓe fewta e malaykaaɓe. Malaykaaɓe récupéré, ene ko, ɓe ko, ɓe yi'ay malaykaaji ɗin tun ɓe fuɗɗo ñentaade ɓe sujja. Malaykaaji ɗin oolo kisan. Min anndaa fii ɗum ɗo de. Allah inna ene, onon ko ɓe wonno, ko onon ɓe, ko ɓe ene, ɓe ko onon wonno rewde. Ɓe inna no, naamine, ko jinnaaji ɗi. Tuma ɓe yawno winndugol e piiji maɓɓe ɗi, wo ko affaire jinna tun. Jinna ŋatiiɗa, jinna fooɗiiɗa, hay ñiire musuɓe wo ko jinna. Malaykaaji ɗin fii yo ɗi laaɓu kañji, ɓasi ɗi suusataa reweede. Ko suusi reweede wo ko bani Aadama majjuɗo. Ko bani Aadama majjuɗo tun goɗɗo arata sooɗo e ɓaawo ndiyan, sujjana mo, o jaɓana mo ɗum. Bani Aadama marɗo tawhiida, annduɗo lette kamba wonɗo ɓaawo rewgol, wongol taakuudu fijirtaa, goɗɗo ara sooɗo, ara na ndiyan wonɗo. Woɓɓe nde hewti yii malayka fuɗɗoto sujjude kisa. Ka yiite direct, yi'a jinna sujja. Yi'a waliyaaɓe ɓe ɓe wi'unoo waliyu sujja. Buy ko non naatiroyta yiite. Fii on ɗum ari ɓe e diina feddeeji. Si min ni fedde ko clan. Ha innde fedde ma nde min haalde bappa. Calme-toi. Sikki de ɗo on laaɓi. Innal lazina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum. No fewna ɓe jewɗo ɓe on bi imani. Sabu on ɗon ɓe fewnirde. Ko sabu honɗum Allah on ɓe fewnirde? Bi imanihim, caka ɗum ɗon no ton non ko ɓe suɓi. Hein? Ndaaro ɓe musicien ɓe. Ndaaro ɓe musicien ɓe. A taway o fuɗɗinoke ko neeɓi ka suuɗii ton, si goɗɗo ara ƴetta mo, yeeya mo non e aduna on. Hein? Mi fillitoo. C'est-à-dire a hollay dow anniye taw. Goɗɗo yi'ete nokku goo, ndaare ɓe fijayɓe ballon. A taway o fuɗɗino ka neeɓi ka suuɗii ton, ka gooto yi'ataa mo, haray mo fija ton e quartierji e boloy. Si goɗɗo yi'a mo, ƴetta mo, liila mo e aduna on fof, aduna on sooda mo. Ndaaru njulaajo, a taway o fuɗɗino ko neeɓi, himo hayloo, himo yeeya, himo rondoo, himo puusa, himo lakke, himo ƴawa, himo cippoo, si o fotta e fournisseur. Ha? Sikka ɗum ko biniri nasi, ko duwaawu neene, no anna no kanko so on jooɗike. Ko ɗum waɗi so a jooɗodii e ɓe wi'ata no mari kaalisi, ɓay onon eɓe mari marɓe jawdi, wota naatu e yewtugol fii no rawni, no ɓawli, ko barki barka. Accu haa weddo ɗon, inna ene bappa. Ko honɗum woni gunndoo maa on, no wela ɓe haa? Alaa ko bani Aadama yiɗi, lanndotooɗo mo ko honno o taƴitiri yiite. Ha? Ko ɗum ɓe ɓuri yiɗde, mais ɗuuɗaa lanndotooɓe ɗum. Min ɗo, si mi yehii e jamaa, ɓurɗo nantude innde on, mi lanndo, "Baaba, ko honno no gunndoo maa?" E mi taalay mo weltori. Nde yimɓe no ara inna ɓii kaari mo kaari, hiɗa meɗen weltani ma, hiɗa uddi. Moi, c'est pas mon business, ɓay na on lan faggude. Min a ɓura lan puttere. Puttere a ɓura lan. Je viens, je te trouve. Ene bappa, ton secret c'est quoi? No wela ɓe. No wela ɓe. O yewte gunndooji makko ɗo, yewte ko honto o peɗi, ko honto o peɗa, ko honto o soka, ko honto o ŋati, ko honto o piya, ko honto o pii, ko honto o frappa, honto a fiinike ka a fiinaaki. Neɗɗo on alaama faggude ara ɗon e sooragol e ɓaawo ndiyam. Si mo hajjini, ko an o hajjini. Si mo faggi 100, ko an woni faggude. Kono an e makko marɗon nden yewtere, yewtere jaaseyaagal. An e makko ko ɗum marɗon, koye haala o fuufa fuuhoy. Si mo mari ko an o marani. Yewte sur les expériences de la vie. Terto haalugol fii makko fes. Baraaji makko ɗin haaji on senndoday. Rewɓe labaaɓe makko ɓen on senndoday, kees yere on, mais ces expériences ɗa waawi heɓude ɗo. Haray non, neɗɗo gomɗinɗo no mari jikkuuji. E wii jikku arano on dow ga, ko anndireede golle moƴƴe. Ta yejjutu kumpo e on ɗo. Na anndireede ganndal maa dambe. Mo gollay ko moƴƴi. Goɗɗo non waawataa gollude ko moƴƴi, o jaɓaali wongol neɗɗo boy. Si o wonaali neɗɗo ngal o rewi woo, ngal o rewi a yiyay ella. Parce que ko si a jaɓii wonde neɗɗo waawaa yiide luttuɓe ɓen yimɓe. Waawaa yiide yimɓe ɓen, yimɓe ɓen a ɓuraa ɓe puttere. Ko on tuma waawataa yewtude yimɓe ɓen ngon. Han? Kala ko wonɗaa haalude goɗɗo haalino, kala ko wonɗaa janngude goɗɗo haalino kori. Mais si a golli golle moƴƴe ɗen ɗon ko an golli ɗe. Si a golli golle moƴƴe ɗen ɗon ko an jeyi. Mais ko wonɗaa haalde ŋo, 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 kori goɗɗo haalino ɓuri ɗum. Neɗɗo gomɗinɗo ko neɗɗo ñiiɓuɗo e gomɗinal makko ngal e tabital makko ngal. Ha? Won non Allah okkor mo kon ko o faala, woni Allah okkoraali mo. Aha, ɗo kadi ko golle. Hiɗen mari hannde gomɗinɓe, si tawi hiɓe ko ɓe faalaa ko. Si tawi hiɓe heɓude ko ɓe faalaa ko. No ɗon ko gomɗinɗo. Hiɗa yiya ɗo yimɓe buy inna ko mu'mini. Ko ko faalaa kon no heɓaade. Neɗɗo gomɗinɗo ko duumotooɗo, ko ñiiɓuɗo e iimaanu makko on, e yaqiinu makko on, woni Allah o jonnu mo ko o faalaa kon, woni Allah jonnaali. Ah, ɗo non kadi ko golle de. Amma neɗɗo tawata iimaani on alaa maa yonaa tawo yaqiinu alaa ton, si tawii o heɓii ko o faalaa kon, himo welti. Si o heɓaali ko o faalaa kon, mo woni himo fiidi. So o heɓii jawdi, teddungal, menen woni julɓe ɓen, menen woni taaniraaɓe kaari. Si laamu heɓike, hiɓe welti. Si jaawo heɓike, hiɓe welti. Dolokke heɓike, ɓe welti. Si heɓike ka, heɓi ka bugo, hino welti. Si ɗiɗo non heɓaaki, si ɓiɗɗo heɓike, hino welti. Si ɗi non heɓaaki, o fiida, fiifo pette yiite, katino, na meere, miɗa anndi, na meere, miɗa annduno. He, goɗɗo non wiya wo ɗum ɗon kadi no gomɗini. Ko wodanma, ko jogagol sababuuji dagiiɗi ɗin. Résultat on na golle ma. Na golle ma non, kon, ko wodanma ko waɗugol ko duwa waɗeede. Kon ɗum aroyta na golle ma. Addoowo ɗum on kon wiyete Rabbu samawati wal. No addiri wo, no addiri, wota ɗum bonno iman ma. Ko ɗum yon. No addiri wo, no addiri. Si tawi o addiri no faaliraɗa non, masha Allah. Si o addiri no a faaliraaka non, ko no, ko kaari, ko foy, ko jinna, ko ñande, ko mbile, ko kata, ko foy. Ɓen naata aljanna. Katino tooɗo naatata aljanna. Katino tooɗo yiyata aljanna fes. Si moƴƴi ko Allah. Si moƴƴaali ko Allah. Yiltito kadi fuɗɗitoɗa ara. Change formule ji ɗin, change. Kala ka tawnoɗa gollaaki, tu changes. Ko lutti kon fof ko penaale. On arande. Ko ɗo yewtere men nde woni hattude. En wii ka arande laawol. E ɗa duwa deeƴinde wonki maaki sabu salagol haɓɓitagol ittay kala ko bane Adama wiima moƴƴa e ma. Siɗa faala ittay ko añuɗo ma on yiɗatama aduna. Hein? Ka yewtere men ɗimmere heɓu ko wiyete valeur, wiyete dimanka teddungal. Ko kon ko tawi mbuuɗi heɓata e junngo ma, a accitata sabu mbuuɗi. Si ɗum a luttira ɗum, haray ko a kulli. Hein? Haray ko a kulli. Ka yewtere men tataɓere, en wi'i aduna wonu bani Adama yo. Aduna wonu neɗɗo. A ɓura hay gooto. E gori wonu bani Adama. Ndaari no arduɗa ka aduna, ndaari no arduɗa. Miijiti seeɗa ni, ndaari ka rewɗa, ka rewtuɗa. Ndaari ka yaltuɗa, e ka naatuɗa, ndaari, ndaari koye mouvement mum. Oɗa kadi ko non ardi kori. Ko mani u fampa, ɗum woni ga renge seeɗa. Ha? Tourni ɗon wayli, change hakkunde ƴeeɗe. Après yalti, e moodi ndaari ka yaltuɗa. Ndaari bewre. Ndaari bewre. Kori a wonata malaika, kori hiɗa ɓuri hay malaika valeur. Cippo ka leydi. Kori a jogaaki aljanna ko jonna goɗɗo. Kori wota soodu aljanna kadi e junngo goɗɗo. Sa maayi ko yiite yata. Sa soodi aljanna e junngo, sa maayi ko yiite yata nan. A lutta ton, a lutta ton, mais sa maayi ko yiite yata. Parce que ko laawol yiite. Ɗaɓɓir goɗɗo ko o jogi. Ɓe ngaray hannde ko ɗo wonde ngattude. Eɗen salmina sponsor ɓe amen ɓen fof e nder aduna o. Wontiran ɓen Lagine, wontiran ɓen États-Unis, wontiran ɓen France, wontiran ɓen Côte d'Ivoire, wontiran ɓen Libéria. Minen weltani on fof pet moɗon, wonɓe men noddude, wonɓe men wintande, wonɓe men anndude. Merci beaucoup. Salam.